jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela hetto bela jamma bela wona laccire saño sahgela en garti jokkude darol Hammady Soule Ka ngol gonnoɗen e dow mum tawi eɗen ɓamtino ɗo hakkude Hammady e kilifa mum Ould Bouna te hen nde Ould Bouna hoɗi nde wiyete ko Darel Moukhtar wadɓe hen ɓe foof kawri wonde Ould Bouna meeɗa ardude hono Hammady e jojje moƴƴere ngari timmude kañum e welde jijam so gonga ɓe meeɗani yiide hono Hammady ko ɗum saabi nde Hammady naati te hen nde ina habba juuɗe koyɗe mawɓe galleji safalɓe ɓe mbaddiyaɗa e Ould Bouna eɓe mbiya yeeyammo mi waɗi hen guelode joyyi mi nanguirimo sefre baali mi nanguirimo sefre beyi mi sotorimo nayyi wondude e horɓe ɗiɗo te ina ɓooya tan eɓe ɓeydo jarribede Hammady holko addi oɗo jarabi ina jeeya hen salade Ould Bouna yeyde Hammady o way kono nimsude ni ko Hammady tan o meeɗi nantade ha tiiɗi kala mo adduno kala mo wujjuno wondere makko tan ko balɗe taw o yeeyi ɗum walla ko woni golle makko so wona diftade suhaaɓe e yeydi ɗumen ko hen o darni galle makko julagu lamdam solleji bagui walla ñaaƴingo wiyata omo waɗa ngu ko haw daña fewnitade o wasa umminde sikki e worgankoɓe so omo hoota omo arta rewo o sodata ko seeɗa gawri kanŋe walla hen sahaji goro e ñomoko kono julagu yimɓe woni fandare makko mawde e waddemo ya garta hakkude rewo e worgo ngol ɗo lawol noon Ould Bouna dañi fartange mawɗo ngam mo diftoyo wona sohnu fewnu nde waddi wonde ina yaranno hedde duuɓi 14 joni on timmi duuɓi 15 ko fayi kono ma mbiya o yarata koye duuɓi 16 hunde makko foof timmi kono Hammady wontani Ould Bouna tuuba horde omo yiiɗi yeydemo o yiiɗa yeydemo ma won hen ko waɗi aleysago jamma goto dabbude hendu ina wiifa ceenal ina weɗo jangol ina satti no fewi Ould Bouna ina lelino nder tillisa mum wondude e joom suudu mum on wimo siidi oto yeeyi Hammadou kanko omo neehi te ƴeew yiw makko ƴeew ha hande mbiɗo jogui kedde gawri o neldunomi haɓɓa ko gonga kono mi yalana ɗum feere somi yeeyanimo ne mami wasmo saabu komi ɓuraɗo doole ina wawi wuladu Yasine en diftomo jaada e makko jeeyamo te hende wordage tawa ala ko mbawmi hen joom suudu makko heɓɓiti wi joni noon Ould Bouna wi joni kay mi anda ka charak marago alsam o wawni kam e wadde komi yiiɗa joom suudu makko wi a wonta rutto wargo Ould Bouna heɓɓiti wi mi anda mi sikkani Hammady en ko lamɓe teɓe kewno sikkitade safalɓe ummotoɓe rewɓe mi hoolaki hankkadi ruttade musidɗo makko heɓɓiri wi Hammadou ina wawi wonde no ɓinguel men ni haadi en dañani hay ɓinguel gotel o heɓɓiri o wi horo miijo ɗum ni Ould Bouna taƴi haala joom suudu mum wulade Moukhtar en jaɓata ala ko haali wulade Yasine en joom suudu makko heɓɓiti wi namdo tan Cheikh Ould Cheikh maw haalana hen ko laaɓi to banggue diine hande ko kanko woni Seykoul Kabir e Darel Moukhtar Darel Moukhtar noon jogui ko kinɗi ɗiɗi ha hiɓi 3 hen wotere wiyete ko wulade Moukhtar ko kamɓe cinci te hene nde ɓe ɓuuri yarude ko ceernagal koɓe janguɓe e janguinoɓe alqur'ana saria eɓe jogui jawdi ko wayno baali beyi e guelodi eɓe jogui kadi guese tamoroje ko ɗum waɗi eɓe cohla ñande foof juuɗe liggotoɗe kewɗe ɗum wawata weɓandeɓe so wona hardaneji
ɓeɗo noon ummortoɓe eko ɓuri hewde ko banggue worgo. inde ɗimmere nde ko Wuladu Yasin. ɓeɗo ko harbiyankoɓe, ala ko woni meccal mabɓe so wona haare, daade, goyki sukaɓe, jamfa, kañum e tehede rewɓe jananɓe, tehede gueloɗi e ɓulli jananɓe. ala koɓe jogui so wona périllaji mabɓe. soɓo kaɓoyaka tan koɓe wujjoyoɓe sukaɓe to worgo. ko kamɓe keewi addande Wuladu Moukhtar en maccuɓe, ɓe jeeya ɗumen ko tiiɗi. hen sahaji ɓe gujjoto maccuɓe ɓen ɓe jeeyoy woɓɓe. ko ɗum waɗi joyi jo foof te hende nde dillat ɓe pelɓodira ha ɗeɓa wontude bone. caɗele ulde bunu noon ko wonde o jeyaka e Wuladu Moukhtar en, te kadi o jeyaka e Wuladu Yasin en. omo famɗi doole, o basɗo, o ala bisnu, o ala koreji, o harani cellal, gari omo wondi e becce. bone ɓeydinimo debbo makko ne jeyaka e tehende nde, jiidaka e tehende nde. ko kamɓe tan ɗiɗo e dillisel mabɓe, kam e meyol mabɓe seeɗa kono Ummu Kalsum ɓirata, ɓe mbaɗa tuhom ɓurata ɗon. hay ngeloba mbawo yaranno worgo hen sahaji maw luɓo walla o hasa, so artino o yoɓa ha muusi. ala ko ɓurno wawde nawde worgo so wona lamɗam. somo artanno ko cuhlel dewel walla gorel ɓalewel hewno wonde gañaɗi makko mawdi. so yettinoma hono hojom mawɓe tehende mbaddanno ada e makko, o yeeya cuhlel ngel. caggal ɗum o heblo kadi rutto worgo. ko ni tan o woruno hawrondi Hammadi o fukki e tehende. Hammadi wontinimo ganummo kanko e debbo makko foof. inde tataɓere nde ko hardineji haradinen ɓaleɓe maccuɓe. ɓeɗo ko kamɓe goni liggotoɓe jamma e ñalawma foof. worɓe ɓe ko aynaɓe gueloɗi, baali e beyi walla hen sahaji bamɗi e nayyi. ko kamɓe goni ƴogoyoɓe to ɓulli. ɓe nawata ko sumalleji e kuduji ɓe ndimda e bamɗi ɓe gadda e tehende. rewɓe mabɓe ɓe ko kamɓe goni unoɓe, defoɓe, lawƴoɓe kaye. ko kamɓe goni wamboɓe sukaɓe, funtoɓe, wobuɓe. ko kamɓe kadi goni leldereɓe, so ɓe dañi ɓiɓɓe halifaɓe mabɓe ɓeɗo jeeya sukaɓe ɓe eɓe kucciri hen. so ɓe kaali kamɓene ɓe mbadde hen ɓe jeeya. ndeɗo hinde noon ini fecci e pecci ɗiɗi: Haradine Yasin e Haradine Moukhtar. ɓeɗo noon wattindiɓe ɓuuri dañde jaam e ardiɓe ɓe. wattindiɓe ɓe hono Haradine Moukhtar ɓuuri dañde jaam e Haradine Yasin. ɗum firti ko halifaɓe mabɓe kisani mabɓe no feewi eko ɓuuri hewde. kono Haradine Yasin en ko mayɓe, koɓe tampuɓe, ala foof lefteɗe ɓe leftatake. ko ɗum waɗi so Hardane Moukhtar wiyama ina wonta Hardane Yasin, wiyata ko feere mum boni. Wuladu Yasin en ko fiyoɓe, koɓe tongoɓe, koɓe waɗoɓe hay ñawore bujel. ɓe mbaɗa ko ɓuuri ɗum bonde so seede walla morde hardani mabɓe. yaajini wonde eɓe jarna hardinuji mabɓe kosam bamɗi sanga nde ɓen gari e mabɓe ina goni sukaɓe. ko ɗum addanta hardiniji wemde e hawjude no mbabba ni. Ould Boune felliti namdoyade ceerno tehende nde hono Cheikh Ould Cheikh ko fati jagguirde hardane mum no ɗiwi. o wino joom suudu makko hoto miijo ɗum, kono joni gon miijo e nden feere ɓendi hakkille makko. debbo makko rokkimo feere moƴƴere. kamɓe eɓe teeli eɓe jeewa ha tengti noon so yeehi wargo Ummu Kulsum makko dañatamo yewtidi so wona korguel gotel. ngel wiyete ko Aissatou, ko korguel Cheikh Ould Cheikh. te rewɓe oɗo ɓeccatamo ɓooya e galle Ould Boune en. ko ɗum waɗi so gurdam mabɓe
ina weline wona no feewi yantude hen so gonga ɓe jiiɗa yiide Hammadi ne lette ngam omo nafa ɓe joni no feewi omo jooga omo yoɓe omo ngabba e tamoroje omo yoɓe omo aynoy omo yoɓe e dabba Hammidou ina liggo golle kewɗe ɗe ina gaddana ɓe kalissi ɓe ballitoro gurdam mabɓe so natti wonde maccuɗo walla o natti nanguirede ɗum ma ɗum wonan ɓe gartam sanne saabu hay goto diftorako nafoore Hammadi ina ɓeydi e mabɓe no feewi kono nde tawno joni Ould Bouna nokki ummorde mum to worgo gurdam makko ɓeydima sattude joni ala ko dañata so wona ɗo Hammadi haaƴi wade hen joni joye jo foof asma makko koko irtoto nden ina sammortuno so yehino worgo kono joni koya kañum e jaarendi ceenal Sahara ɓeydi ko bone o wawa joɗade hay sinno ko balɗe ɗiɗi taw becce makko ɗe guirtaki wona dabbude wona ceeɗu joni o leloto ha jamma tan o leloto ha beccere jamma tan asma o hijji hamo ɗo lilno o ronka fofde o ummo o jooɗo o ƴuro o wona e ɗojjude ko gasata o waldo noon ha weeta joni kay so Ould Bouna dañimo ina foftina ɗum to banggue gurdam mawo yettu hen Allah no feewi kono noon addi bone ko alay saago tehene nde foof jaaɓa miijo makko ngo ha tengti noon e Wouladou Yasin en gati ko ɓen ɓuuri sattude so tawi koko fati Wouladou Moukhtar en omo sikki tan waɗata caɗele no feewi ɓen ko sernaɓe eɓe gandi ko Allah wi ɓe jangi sari e hadis eɓe gandi gurdam nelaɗo e wondiɓe mum ñalawma goto caggal takkusan Ould Bouna ɓalli Elimane hono Cheikh Ould Cheikh on ina jooɗino e nguru mbaalu danewu tal kewgu leeɓi heddiɓe rewnoɓe e makko ɓe hen ina jooɗi e nguron tokoson taƴo kon banggueji foof heddiɓe waɗɓe ina jooɗi e leydi kamɓe foof hay goto e mabɓe ala tuuba eɓe ɓoori tuubaji mabɓe eɓe tarniɗi jamayil mabɓe no tugaje taroto gallol ni nden ko ɓuuri hewde juulannoɓe ɓe cagtima Ould Bouna wi ceerno mum Seykoul Kabir ko ni o noddirte e nder Wouladou Moukhtar en mbiɗo jogui haaju mawɗo mbiɗo yinno hollidema mum ko adi nde tehene nde haalante Cheikh Ould Cheikh ɓamti guite daari Ould Bouna kanko foof omo mugi hay goto wawa yiide so wona guite makko omo ɓorni wutte danejo o sakkani hay hunde omo foti ceeɓe wutte omo rendini gam hoto terɗe makko ɗe peñci ko tuuba makko tan heddi to caggal jama to Ould Bouna kañum ɓornimo ba mum gasni Cheikh Ould Cheikh dirmi o ɗojji o yaadini hen o wi nam mbiɗa heeɗi Ould Bouna heɓɓi heewi min e joom suudam min mbino haade min ngala ɓinguel emin jagguira Hammidou ɓinguel amen Cheikh Ould Cheikh futtini Ould Bouna guite omo sumno hunuko ko o sumtiko o tellini kalaka ha heeɓi waare o wi ɗum firti ko natta wonde hardani Ould Bouna wi mi andani mbiɗa sikki kay Seykoul Kabir heɓɓi heewi ala abadan wawa wonde Ould Bouna heeñi taƴi haala ceerno ko taki Seykoul Kabir ko taki meeɗa waɗede ɗo e Darel Moukhtar omo haala elle ceɓɗo omo weysa juuɗe kono ha joni o firtani ferlande makko Seykoul Kabir Ould Bouna noddi ceerno wondude e yurmitinade ƴewno mbami min e joom suudam emin teeɗi emin ɓolli mbimi ala abadan somin jaɓanima ɗum Wouladou Yasin en janade amen ɓe mbiya min puɗɗi bone te so ɗum yewti ko mbiɗa aɗa waɗa ko dagaki to banggue sharia sa wawa wurnude Hammidou yeymo
ko kilifa jogoto maccuɗo mum wona benji mum. a wallata kam tan Cheikhul Kabir Ould Bouno ina haala ma mbiya ko boyo omo andi o ala doole omo yenana o suisa wadde ko lundi tehende nde oɗo ceerno fawno yakare makko yakare boni. ala mbimi erta ko bon hoto tampin hoore ma mbimi yeyi Hamidou walla so tawi ala ko ñamɗa nel kulsum mami tottuma fodde ko aɗa ñama fodde balɗe jinmi wiide ko mami ñamluma ko aɗa wurde balɗe. Ould Bouno haftima o dacci Cheikh Ould Cheikh Wuladu Moktar ɗo jooɗino o fayi tillisa makko wondude ɓernde huɓɓude ɓernde makko meeɗani mettirde hono oɗo kikiɗe talata kiikaɗo omo yaha koyɗen pilpiltodir kikiɗo ina yiɓɓiɗirimo leydi ndi asmanu elle koko renti jara bom koko renti saabu no kammo way yajini e oɗo saaha ina hawni wona duule wona hay hunde o way kono o ala ɗo haaji ni ko bowal tan ina yaaɓi yaha ina furti yaha ƴeew leydi ndi kadi e oɗo sanga ko noon wayi ala ko neɗɗo soynoto so wona ceenal ley tule mum wona leɗɗe wona ndiyam wona hay batte hunde fof koko fuɗɗi e leydi ndi e kammo ko gotum to banggue mbaadi e to banggue jikku fof hay goto mo ina yurmomo hay goto e majji mo ina faabomo kanji ɗiɗi fof ko ɗi ñirbiniɗi. o siftiri ñalawma hande o nde ko tala so andu no wasa haalde haaju makko e oɗo ñalawma kiitaɗo kankone ɗum nawrimo o boorama ɗum ɗon fof dey ko Alassane Racine fayimo ɗum wontinimo lefte bonɗe ngar charal maral o Alassane Racine kono kanko ɗum fof hawanimo hawimo kay ko Cheikhul Kabir oɗo biɗo wonde ƴeftude maccuɗo mum waɗa ɗum no ɓiyum dagaki to banggue sharia kanko o janggani no fewi kono o nani no wonde nulaɗo ƴeftino maccuɗo mum biyeteɗo Zeydi o waɗi ɗum no ɓiyum rimɗini ɗum o haɗani ɗon tan o rokkino on debbo dimo ɓuraysiyanke laftude ceer hay sinno caggal ɗum o restino on debbo e yamirore jomiraɗo joni noon so Cheikhul Kabir wi wonde ɗum dagaki o haalani gonga walla ko nelaɗo wanno ko jeeya koye keeriɗe mum walla mataw maccuɗo nelaɗo wonno ko danejo mo makko o ko ɓalejo deke hay maccuɓe no ɓurodiri no rimɗini. Ould Bouno yoolima e miijoji mum ha tampi o rima serdude hakkude gonga e fenade ko noonne hakkude ko dagui e ko harmi ko hunde wotere tan o yenana hande gurdam makko ɗum woni hande caggal oɗo kikiɗe talata kiitaɗo koɗe caɗele mawɗo hucci gurdam yerɓi faɗende makko ɓeydima hakkille ɓooyi ɓernde toosi ɗo Ould Bouno yahanno ha fandi tillisa mum tan becce girti o dari o ronkiti yaade becce ɗe ene ciika no soore ni omo faha omo warñi omo wi ceɓeɗ o ronkiti darade o fayi leydi o jooɗi Hammadi e joom suudu makko coynimo ɓe mbaddi makko ada ɓe gundimo ɓe paarimo nder tillise ɓe mbiya ɓe lelnamo o wi ala yoɓe gaccimo jooɗo so lelimo ronkat fofde ɓe gaccimo jooɗi ɓe cawdimo woni hande koyne abboye hirande ko Hammadi natti wonde ɓi lamɗo wonti hardani o wonti maccuɗo o natti noddirde Ould Bouno kaw joni on ko kalifa makko nden noon ko kalifa foti noddirde on kanko foof o wonti hardane guila e comci ha e jaɓɓal guila e ƴewki ha e gollal Hammadi Soule ka ɓeydima ƴeestade fewde dow dole darde foof gardi lawol gotol o ɓeydima wojjude coy somo yaade hardineji omo soyne to woɗɗi elle o jeeya hay mabɓe
nde wonno o tampani te o tampinaka no feewi Hammadi ne weyti ma mbiya o fuɗɗima yejjidde yummako e kala ko fewti e Saare Faye. ñalawma goto subaka law Hammadi ina yaltina mbeyon kalifa mum ina orna tan ha joom suudu kalifa makko noddimo on wimo yo noto Uldu Buna habri hardani mum o wondude dande less no feewi e lemo wela hakko haalata ko ni. Hammedou mbiyanno mami wonde komi jeeyɗomo Seykul Kabir. Hammadi ina soppinino fofu yi leydi yeeso ngo wayli ɗon e ɗon o wayno almudel jooɗiguel balɗe ɗiɗi ñamani o yurmikini o wi kilifa makko Kirisu on ina jooɗino e leeso bali ina siwa ata e mum joom suudu makko ina sawdimo. Hammadi futtini on ni guite le ɗabɓo o faabo on ina ɓorni malfe mum ɓaleejo kurum omo ɓuttiɗo omo foti no bone ma mbiyani ko liwoko joni bomo ustima nde Hammadi arno nde Kulsum wawano yaade fodde hojomaji 5 taw foftani. Hammadi inen tan ƴeewa kalifa mum debbo on ne faami wonde Hammadi yiɗi ko naata e haala ka. Kulsum wi Hammedou min donku feere kalifa an koko rondi ñamale ha teddidi hen no feewi o deƴƴi kamɓe fof ɓe deƴƴi. Cheikh Ould Cheikh Wulad Moukhtar ñamli Ould Buna ñamale ha Ould Buna yenana wonde wawa yobde ɗe e gurdam mum ma won hande duuɓi 2 Ould Buna yaltani tehede nde lawol ngol o dañirtuno koko uddi ha tiiɗi o hulti joni yaade worgo gilagu makko boni feere makko firtima ɓeydi caɗele makko foof noon ko yimɓe 2 mawɓe tehede nde ina poɗodira Hammadi. goto hen mabɓe foof ina wiyama ko kañum sodata Hammadi gati ko kañum ɓuuri handude hen. en ɗiɗo goni Cheikh Ould Cheikh nde omo ñamale kewɗo o e Zeydi Ould Daha Wuladou Yassine mawɗo harbiyankoɓe. Zeydi Ould Daha wi tan kala ko Hammadi wawi jarde maw sot ala foof ko waɗani hen coggu kono Ould Buna jaɓani omo andi tigui no on wayi bonde e hardineji mum ko ɗum waɗi felliti yeyde Hammadi Cheikh Ould Cheikh hay sinno omo andi wonde maɗum won tan mo caɗele mawɗe kono ɗum foof e waade noon ko ɗum ɓuuri deeje hakkille makko e yeyde Hammadi Wulad Yassine en. ɓeɗo koɓe bonɓe koɓe sattuɓe kamɓe koɓe tuwariguen lattuɓe ceer ɓe gillani hay hunde te koɓe andiraɓe wawde haare joftagu kañum e janfo yantude hen kamɓe haare mabɓe gasara. Hammadi haali taƴi tajjere hakkude mabɓe jundi joni noon feere wonde ala wonde Hammedou am mi yiyani min jiiɗino nanguirdema no ɓiɗɗo kono tehede nde jaɓani. Ummou Kalsoum tengtini haala joom galle mum wallahi ali muulan o jokki Hammedou Seykul Kabir ko moƴƴo wala caɗele no feewi. Ummou Kalsoum eti deññude ɓernde Hammadi o ƴeewi joom galle makko e lobby o wonde e on haal hen kadi o ƴeewi kadi Hammadi o tawi on ina ƴuri hoore jaɓani ƴewdel. Ould Buna naati haala ka e yidde jabtinde joom suudu mum e yidde kadi ɓeydude deññude ɓernde hardani mum. Hammedou somi waɗani noon Seykul Kabir nawatami koto ñawirde Darel Moukhtar mi ñaawe hak minen cafalɓe min moƴƴani ala ko min jeeha sowona jawdi goto foof ina yiiɗi wurde e doole goɗɗo o goto foof ina yiiɗi ligganede hay goto e amen yiiɗa tampude ko ɗum addani min bone o deƴƴi kawma wawnimi ha codmami wallahi hakka
Hammadi nani kaɗo haala o faami ko tigi rigi o wiye ɓernde makko so tawi safalɓe moƴƴani ɓaleɓe ne mbaɗa barke so wonano ɗum holko waɗi ha kaw makko ina yeeyamo o ummo e laamu o faye e maccugagu beele wona ɗum jiya koye ardinde jawdi so jawdi ɓuuri ni neɗɗo baɗum walla so jawdi ɓuuri ni neɗɗo bandum ko neɗɗo e hoore mum woni mo moƴƴani nden noon yimɓeɓe foof ko goto ala ɗo moƴƴo woni wona rew wona worgo ƴeew tan deke hay tubakoɓe samori heddiɓe ɓe wiyenomo ɓen ina kaɗanno maccugagu e dendagal falde Fouta nde foof kono hay ɓenne de ine lette yimɓe no fewi gam jawdi eɓe pawanno Foutankoɓe lempo cattuɗo wiyama kadi eɓe diftotono ɓaleɓe eɓe jeeyi ɗumen caggal maaje jeeji ɗum foof ko saabu jawdi bappaño makko arɗo paata hen kay safti ñallinde yimɓe nangue guila nangue hoore tan ha takkusan less gam ronkude ɓe yobde lempo o wiyanno ko jamiraɗo ko chef de canton yamirtamo on wiyanno ko commandant cercal on ne wiyanno ko borom Ndar on ɗon ne so heeɓino lempo neldata ko leydi mabɓe ina hawni elle tan tubakoɓe ɓe ko heegaɓe ha ina ballite noɓe ñamiri kono omo yenana joni ɗum wonano basal ala ko yidde tan jawdi saabino ɗum kono ɓen ko hefereɓe koɓe janininkoɓe kala koɓe mbawi wadde e bonande ina famni woni ko famnayi kay ko wiyoɓe ko julɓe caggal ɗum ɓe dutto ɓe mbaɗa golle kantoriɗɗe noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katen ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama